rewinditoɓe yewtere Boowal Ganni on bismama e nder ndeɗo tongode. Boowal Ganni ko rendo, ko pinal, ko neesu. Hande e nder ndeɗo tongode eɗen jiiɗi haalde e rogere adande ko faati e jettode. Yettode woni firo mum, beele ko leydi aduna ɗi fof jogii jettode. Hol jettode bayliɗi, holi jettoje men gadanteji, holi yoga en namde poɗɗe jabtede e nder ndeɗo rogere ma en eto unde ɗum e nder ndeɗo tongode. tawi ina wodani julɗo yettode ko jelode, ko mantorgal nawtowal neɗɗo to iwdi hen sahaji, to leñol hen sahaji, to hinde hen sahaji, to galle hen sahaji, walla ni to leydi e hen sahaji. Ina gasa tawa yettode seeka ko e baɗal yettude woni manti. Wande yettode ko ɗum ko deftata so tawi neɗɗo waɗi ko aɗa foti ɗum manirde. Kono kadi ina moƴƴi ganden wona leƴƴi aduna ɗi fof jogii jettode. En kaalani ni haala leƴƴi aduna, hayso en kaaɗi e leñol fulɓe tan ma en taw won fulɓe kewɓe ɓe ngala jettode, walla wona fulɓe fof jogii jettode. Woni leƴƴi innat joftina e inde baaba, ko wayno safalɓe mbima wuldu, walla wulaadu, walla bintu, walla bun, dugnade e gaddin safalɓe. ɓen manirta ko kaari ɗi kaari. hay safalɓe ɓaleɓe kala hen jogiiɓe yettode tawa to iwdu men ga iwi koye leƴƴi ɓaleji, taw ko dahgoji walla guyko yimɓe addanno ɗumen wattoyede maccuɓe safalɓe. E nder fulɓe yettode rokka fayida tigi rigui tan koye tumbere Afrique banggue hirnage, te hay ɗum wona Afrique banggue hirnage fof, ko leyɗele hirnage mbaɗe no Guinée Conakry, Guinée Bissau, Gambie, Sénégal, Mauritanie, Mali, Burkina Faso e seeɗa ko yanti hen. Tuggi funnague Niger, funnague nokkuji fulɓeɗe koɗi, ɓen kutortaka yettode ngala yettode. Funnague Niger, rewo Nigéria, rewo Cameroun, Tchad, Centrafrique, Soudan, hoɗɓe ɗiɗo nokkuji kañumen kutortaka jettode hono no leƴƴi men walla no leyɗele men ɗega kutorto ɗum. kadi e ñalawmaji Allah hoddiri yomi jottonomo nde ɗo joni. Seydi Diop mi filanma ngol ɗo lefol to gonɗa to ɗo tinisi ɗo, so tawi a jooɗima foftima jewti. Yettode helmere sakkete inde e won nokkuji koko sengata neɗɗo e nokku mum, wallita neɗɗo o yiitade hoore mum e nder dental, e nder wuro, e nder leñol, walla e nder tumbe. Albarka Diop Moussa Oumar yaani won miijoji jerodirɗi to banggue iwde jettode gadane fulɓe, ko jettoje nayi ɓe mbiyatama: Diallo, ko Ba, ko Sow, ko Bari. ɗin miijoji jerodiri jettoɗe nayi gadanteje e colloji nayi aduna, kam e gueɗe tugnaɗe e aduna caabiɗe godalngal innama aade woni ko mbiyeten la cosmogonie. Dial walla Diallo yerodira e funnague, waɗa mantorgal mum woni jeyge, manam taga e jeyge. Ba yerodira e hirnague, mantorgol mum waɗa hendu. Bari yerodira e rewo,
rokka leydi hono mantorgal so yerondira e worgo ndiyam waɗa maande mum ruttorde to bange tago Seydi Diop ko an mbiyami mi conulde jungo ma meeɗa iwde am hay saa goto yettode noon ko ɓetata e won nokkuji ina teddi kono noon ɓeto mum fotaji sabu yettode wotere ina wawi mawninde neɗɗo e oɗo nokku famɗina ɗum e nokku goɗɗo ala fof yettode nde ganduɗa jogii ko ɓural kuftidingal kalɗo neɗɗo o yehi kala ɗo yettode ina lamminma won kadi ɗo yettode ina uttinma e nder dartol jettoɗe kewɗe mbaylimo woodi e nder fergoji samminɓe jettoɗe mumen ƴettite goɗɗe e dow sababuji ceertuɗi sababuji ko tawde arde won nokku tawa jettoɗe laamu ko ɗeɗo ɓen jaɓɓoma ƴettita jettoɗe maɓɓe sababuji yidde majjude iwde mum sabu won baɗal gacce ngal waɗi toon werlo walla samminde yettode mum ƴettita yettode ɗo ari ɗum sababuji dahngo sababuji hareji baɗannude hakkude leƴƴi eko nandi hen eko nandi hen heewi kadi jettode goɗɗe ceekade e jettode hono mumen hono no ba yaltiniri mbaalo balde balde bari wonto e sangare so yerondiri e siide ɓe dikko kañum e sonde no li wontoroye won nokkuji ley no si wontoroye won nokkuji sey drame yettode mandinkoɓe walla ni hen sahaji soninkoɓe e ko ɓuuri hewde ɓen nawti yettode mumen ko e mbiyeteɗo darha ɓe gaskitini to Salman Al Farachi mo inde nokku mum walla leñol mum senga e inde mum darha drame e nder ɗemgal maɓɓe ina wawi firtude kanŋe kono on kanŋe yeehi kadi hay won leƴƴi yetto wonto e kanji hono no yettode wonde ko hono noon to banggue waylo waylo no daaf woniri inde caangol wontiro e yettode ko hono noon no diallo wontiro e ceelo mawɗo ceeloji hono no ba wontiri baal fof hollata en tan ko yettode ina waɗi itto watta hay so ndi gordi ndi tawa ka ndewdi ndi ina sohla Seydi Diop e weltinirde Boolu Ñang ko ɓeydi galle o joni noon eɗen mbawi hay sinno ko seeɗa natande hande hunde e jettode ƴeewen mbata men jiitu iwdi mumen e ko taariku rokki en so en puɗɗorima yettode an ɓe jalti koye mbaran eli bana muusi e wiide bayde juumel mo beelinaɓe e ko yalti e mbaran dartol ina tongi hamme mbaran samba mbaran demba mbaran e paate mbaran an ɓe pete kañumen jalti koye samba mbaran an ɓe tawateɓe hoore fone jalti koye paate mbaran an ɓe beelinaɓe nawti koye men koye demba mbaran an ɓe ko ɓesguji nayyi kadi mawɗi cewoyiɗi kañumen fof e Souleymane Ali Eli Bana mani jaaha e won nokkuji maɓe ciforo ɓe an ɓe woɗeɓe ɓe ciforoɓe an ɓe ɓale e kala ko wawi hen wonde on Souleymane Ali Eli Bana dañi Samba Souleymane on woppani kono dañi kadi Ali Souleymane on woni an ɓe tawateɓe to duɓɓel e nder leydi ɓundu ko yalti e Demba Souleymane kam e yer Souleymane cari e nder leydi ndi fof woni yiyande hollirde wonde ko ɓuuri hewde e an ɓe tawateɓe bang yo bang hande e nder windere nde kamñum fof iwdi mumen ko gamat to banggue iwde yettode nde an ɓe ina wiye jaatiɓe o ko galo mawɗo wonno wiya dañal makko yeehi ha ɗes helde hoore makko ɓe mbiyamo mo jawdi mum heewiri ni o an ha o haanga woɓɓe mbi ala an ko inde mawɗo maɓɓe wonno on wiyete ko an giɗum gayna hewɓe maɓɓe noon nde naati e gaynaka won hen wayluɓe jettoɗe mumen gontoyi e won nokkuji jalluɓe walla sosoɓe walla babaɓe e yeru to bokki sabbundu ƴettetenoɓe an hewɓe maɓɓe gonti toon ko babaɓe
ceerno Tillere Amadou Moukhtar mo Guijilon holliti an ɓe hoore fonde pete guet an ɓe guddiri e nder ɓundu ko kamen fof jiidi iwde gotiri e ɗum tarik ina holliri ɗum ko hamme mbaran woni baban an ɓe Guijilon e ɓesguji ɗiɗi ɗi tawaten toon Seydi Diop mi hoɗanma mi yewtuma yettode wonde ko baro iwdum men koɗo wiyete Bornu nde ɓe peri toon ɓe ngari ha ɗo wiyete Wagadu e nder Ghana ngam heɓde e ittanede gueɗal e dañde jimol woni e mabɓe wayluɓe toon yettode mumen baro nde gontoye yettode goɗɗe feri Bornu ko biteɗo Hamme Ali Kame Dawoud Hamme jippi jettateɗo Kebbe ƴettiti nden ɗon yettode Ali jippi jettateɗo Dukkere ɓami kañumne nden ɗon yettode Dawoud heddidi e yettode mum baro nde Wagadu jogino ɗon fayida ko jettode ko wayno Kebbe Dukke Dukkere Korera Gasamma e Sumare Dawoud Baro o nde heddidi e yettode mum feri ɓenni o naati Fuutotoro o naatide e yettode makko kono wiyama ɓe gadi ñibde ko e nokku biteɗo Tulel Baroɓe hedde ɗo wiyete Ndor Mbos ko ɗon ɓe ummi ɓe ngari Baroɓe Jakel ɓe jeehi hayre law e nokkuji goɗɗi ko on galle tan woni Baroɓe tawateɓe Baroɓe Jakel tawateɓe hayre tawateɓe e nder nokkuji goɗɗi gorko ceɗɗo tawi ko moƴƴo kadi ko aadiyanke tuɓude ko jiidumi moon ko faade ɗo joni haɓɓere gilli mi yiyano yaari caggal yettode wonde nde ɓeydaten hen ko wan ina wiye yettode wan salti koye yettode Dieng ɓe gaskino koye mabɓe ha weyde Dieng jatan ko ɓuri ko hen hewɓe hodde goral dane maɗa walla mbiyen gadiɗo wontude wan o ko Dieng yettano gam ɓuuro labde wiyama wonde omo hewno werade walla berade o jooɗoyo sara wande ɓe batti noddirdemo ceerno wande yeehi ha wontoyi ceerno wan yettode nde ina tawe e soninkoɓe kono toon nde nattata wan nde wonta waan foodiyo sakum jeegui ko e mabɓe jeeno eɓe tawe to wiyete Kerekiti e nder ɓundu taw toon noon ɓe kalata hande ko soninkore toon ɓe mbiyani yettode nde seeka koye wande ɓe mbiyani ko waan kono noon ɓe mbi yettode wande ko waali wonti waan hono no Alpha waalini woɗɓe e nder damgo ko wayno ganno gontoyi seɓɓe e nder Fuutotoro koɓe toroɓe ko ɓuri hen hewde e ko lutodiri e ɓen heddiɓe walla yaaɓe Fuuta Jalon miijo wongo wi kanko ceerno wan o koto wendu o hewno teeloyde o wona goto omo janga Alquranil Karim wendu noon joni fu ɓe mbiyata ɗum ko wan ɗum waɗi ceerno wan woni ceerno wendu addi nden ɗon yettode ɗum ne kadi ko hella e nder tarik ko kelle jeddodiroje inde makko wiyama kanko on ɗon ceerno ko Mamoudou o wiyete wiyama ko kanko adi ferande Mbumbo o tawi ɗon fulɓe aynaɓe jaɓɓimo rewi saabu fayidaggal makko ha wontoye gardiɗo on Mamoudou wiyama ko kañum dañi Birane dañi Hammad dañi Ibra Hammad dañɗo almami Birane dañɗo almami Mamoudou dañɗo Ibra almami baban Amadou Moukhtar meɗɗo wonde chef de canton ha 1954 heewi ɗo ɓe tawate Kanel e Mbumbo noon woni sewnde mabɓe walla woni ɗo ɓe ɓuri hewde kono kadi ɓe laamima e nder almamagal ɓe laamima kadi leppi ɓe jaltini koode mawɗe hayso en kaali tan Amadou Hammad Kourowan haɗe waɗa Alpha Oumar Ceerno Bayla hayso en kaaliɗo tan eɗen gandi woodi koode mawɗe ɗe ɓe jaltini
gewde adande ko faati jettode ko ɗo tongoten ɗum so weli Allah yewtere men arore payen e jettode goɗɗe ƴewde lasli majji ko tarih noon leliri hono ni ina gasa ciyande goɗɗe kewɗe goodo tawa ni ko ɗen ɓuri laatade sabu tarih tawde ala tawaɗo wawa wiide tan ko ni tan woniri walla ko ni tan wonirta sabu gurdam ma no woodi nafoore ina woodi nafoore minen ñama kalaji ɗi paggiɗaɗi kadi ina woodi nafoore e bande nde tawno so neɗɗo to banggue konngol mbaynigu Oumar Djiby Houleye Sy o wi so aɗa manta yangue kangaɗo goppu ha hirande sahe taw demeli wuro Ali Guelel o wi so jamno waali funnague o warango kam anda sabu warango ummoto funnague tan no fayi funnague ndey ba o wi hay mbuuɓu juurotako e becce ɓurniɗo guelajo Dem o wi ñalawma belowo andete ko guile kasitaji ba Daoudou Guelel o wi woɗane jiiri ko aftade basalle kono wona yeddodirede keeri guese